السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التجاني في ميزان الإسلام. تشرنو ألفا تشرنو إبراهيم ترتو في رجل تعديل أرأيكم من نمدي معكم عندي الله ودي همدي أنتم بندري كووي أرأي وولا هرا وقبي ألاغا هندي نونغ انتو تندري من جتا إتان. إن شاء الله سنستخدم الفرصة. جوني الله ودي أنتم بندري جابوا نمدل an a wi'i annabi sallallahu alaihi wasallam maki o kaali wonde man ra'ani fil manami sayarani haqqan aw sayarani yaqazatan sayarani haqqan yani no hadis o ngardiri non hiɗa andi mo fof ɗo hiɗen amdi fi hadis on an a wi wonde menen meɗen fira ɗum ta awilu bonɗo wonde ko yawmal qiyama joni terto ngon firo amen ɗon ɓay gonɗon ko bongo joni non ko ahmed tijjani tun hoyɗi nelaɗo kanko tun yi'i nelaɗo fil manam karamo koɓe mon tijaniyankoɓe ceerno malik si no kaali wonde o hoyɗi nelaɗo cheikh ahmad bamba o kalayno wonde o hoyɗayno nelaɗo a faami on cheikh ahmad bamba noon min miɗo teddini on yi'ugol defte makko masalijul jinan mafatihul jinan no amdini wonde on wurintaw onon e makko eɗon wi'i on ko ceerno mon kono on onon e on hiɗon woɗɗodiri sabu on no tappi on daƴƴiti on konko wonɗon e muɗum holli wonde ko e mere wonɗon kono ɓe fof e ceerno mon aboubacre segu o kadi ko suufiyankojo tijaniyankojo o kadi no wi'i wonde o yi'i nelaɗo sallllahu alih w sallam fil manam o yiyayno nelaɗo fil manam hatta fi zamanina haha fewdo men ɗo tigi no wodi wonɓe hoyɗude nelaɗo fil manam yarli noon ɓay ɓe hoyɗimo ka manam ɓe yi'imo ka koyɗol ɓe yi'imo kadi e yaqasa tan accu jaaboɗa ɗum hollamen ɓen min anda ka min tuugo hatta la nufsidul fursa tawi bonnu occasion mo allah yaltinani en on ɓay en tummodiri e refti mi ara e ma konko wonɗa firude taadilu ɗon wonde menen mi wi taadilu ko afdalu goto yarima taadilu ko afdal kono noon istidlal taadil mo on ko afdal o yalti si a holaki ndarem o wi'i salatul fatihi marra wahida taadilu qira'at alquran aw tilawat alquran 6000 marra taadil sa firi ɗum ka ƴettu e gawamis ji ɗin gawamis le dictionnaire ka haalaji ɗin firete ɗon taadilu en arabe ka français ko est égal en anglais ko equals to ka pular ko hino fota ala ko fira taadilu ɓuri ɗum ko hino fota ter taadilu ko hino fota joni si tawi salatul fatihi marra wahida afda yani taadilu lquran 6000 marra idan ida kanat salatu marrataini nam joni noon si tawi salatu o woni marratani aw 3 marrat aw 4 marrat haray marrataini on alaysat bi afdal min alquran ko afdal yaltoyta ɗon marra wahida on si woni taadil alquran 6000 marra marratayni on wona e afdal a faami donc yewtere moɗon onon tigi woni on nangude mi yiɗano yara ɗon min miɗo falno yar ka namde ko namdaɗa kon inchallah ɓay ko a woni défenseur jo tijjani on min saƴƴite seeɗa salamu aleykum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة من رآني في المنام فسيراني في اليقظة منكو قدم ما منكو حديث النبي صلى الله عليه وسلم كونوا دليل كون دليل نصدا وندي شهر مقول ɗum wona hujja min woni hujja ko gaddamami dalil ha laaɓi ko fongol nela sa sallam eyi hadis o hadma yara dalil ore ceernaji goɗɗo a anda ɓe kalta ɗo ɓe ko almuɓe cheikh tidiane ɓe kalta ɗo ɓe ko almuɓe cheikh tidiane eyi joni taadilu mbiyatmami o sa juule annabi sallllahu alayhi wa sallam allah juulan ema laabi sappo est ce que baraji mum aɗa andita ɗum yahata baraji mum aɗa andita ɗum yahata ha sa juule annabi sa sallam lawol gotol allah juula ema laabi sappo alqur'ana sa janggi harfere wotere keɓata nabi sa sallam wi la aqulu alif harf mimun harf sa janggi harfere wotere keɓata ko baraji sappo sa juule annabi sa sallam lawol gotol ko allah juulata ema oɗo taarif goɗo pamata noon firtani ko haalat ɗon ko
ko fondude ɗi yeru yeru gaddana kam tan hol ɓural so Allah juule jiyaɗo mum laawol laabi sappo baraji mum holto haɗata eyyi ɓural mum eyyi bisimilla an wondi ceerno ibrahim hadakallahu an yalla fewne hiɗa waɗa ta'awilji minen ko min faala joni ko toragol jama on men fo men potto mouhammad yero cheikh mouhammad yero a salafi ange makko acci yewton seeɗa sabu hiɗa fiidude ko min fo min wonma yewde kon min accide mouhammad yero salafi pet min arbitra hakkude moɗon par ce que an hiɗa yoori hoore nan ko mi wi'uma kon mi innarima ceerno aboubacry sigu ceerno ibrahima nias mi innarima ɓe ko almuɓe goɗɗo goo miɗo almi ɓe ko almuɓe tijaniya kono ɓeɗo fuu kadi noon ko mi wi'uma kono laaɓi pos ɓeɗo fuu hoyɗi ɓe yi'i nelaɗo e koyɗol ko nimɓe holliri ko nelaɗo ɓe yi ba ko jinnaru ɓe yima malayika ba ma ko ben maɓɓe ɓe hoyɗi ba kamɓe andi ton kono ɓe wi wo ɓe hoyɗi nelaɗo kono noon ɓeɗo yetaki en ɓay ɓe yi'i nelaɗo fil manam ɓe yi'imo yaqasa tan ko honno yi'ugol nelaɗo ka manam e reftiri wawi wonarde yi'ugol ahmed tidiane nelaɗo yaqasa tan honno ɗum wawi wonde firo mu'um ko ɗum noon min faala ya laɓɓinanɓe mi yedda hadis on mi wolari inde ɓe kadi mi kaali inde ɓe wonde koɓe almuɓe goɗɗo goo ko tentinalngol ma tun wonde ceerno mon on o fenayi sina ɗum na kanko tun hoyɗi nelaɗo ɓay na kanko tun hoyɗi nelaɗo na kanko tun waɗa yide nelaɗo yaqasa tan kadi ɗum ɗo yo laɓane taw amma ta adilu on an tigui a nangitike ɓay adi man qara harfan min kitabillahi falahu ashru darajat aɗa andi mo jangi halfere wotere ka qur'ana mo mari darajaji sappo e joni noon goɗɗo no jangude qur'ana on halfere wotere alif daraja sappo lam daraja sappo mim daraja sappo ayeje qur'ana ɗen fi addi gayril kufiyin harana ko kufiyankoɓe limi kon ko ujunaji 6 e temeɗɗe 6 e capanɗe 6 e 6 aya woni e nder qur'an 6666 verset ayeji qur'ana ɗen ko guluje 6 e temeɗɗe 6 e capanɗe 6 e 6 salatul fatihi ko kalimaji jelu salatul fatihi kalimaji jelu lima noon kalimaji ɗin kadi lima hurufje ɗen kadi e nder salatul fatihi ɗe ɗuuɗa ɓuri hurufaje fatiha e nasi e falagi joni noon ko honno on tigui jangiri salatul fatihi o marra wahida allah juuli e makko laaɓi sappo goɗɗo jangi qur'ana on jippini fof e mayre ayeje guluje 6 e temeɗɗe 6 e capanɗe 6 e 6 mo salatul fatihi on ɓuririmo qur'ana on ɗum ɗo taw ka addul huruf ko honno ɗum wawiri wonnirde ayatu falsafatin hadihi donc iwa ɗon kadi ara ka ɓure konko ahmed tidiane wi ɗon kon wonde salatul fatihi on ta'dil ko haala makko kanko non allah dalari ɗum allah yewtari ɗum annabi kalari ɗum ala e aya qur'ana on fadlu ɗon ala e hadise on ɗon fadlu ɗon ko ɗum waɗi yimɓe sunna ɓen ɓe waɗi konngol ngol ɓe jonnitimo kanko raddu iftira'atahu yani raddu maftarahu ilayhi ɓe ƴetti ɓe jonnitimo konko o feni ɗon ɓe wi ko kanko wuli ɗum allah kalari ɗum nelaɗo kalari ɗum fino famira joni en wawi évolude inchallah ta ɗo ko kanko hoore makko omo haari mataw ana a yurnake jawahirul maani a janggani ɗum ha moƴƴi cheikh tidiane ni toon ɓurni jawahir en ɓurni wi ha qur'ana ala ko pesdete hunde fof ko qur'ana ɓuuri omon haali ɗum ɗon amma tafdirul qur'ani ala jami'il kalami min al adkari wa salatu ala nabi ɗum fa amrun awdahu min alchams tono addi afdalu tono wi alqur'ana ɓuuri fof amma tafdirul qur'ani ala jami'il kalami salatu ala nabi ɗum fa amrun awdahu min alchams hay nde o haali nde ɓuural salatul fatiha o pari o wi ko rubbama yattali u badu lmuqasirun yaqulu in kana hada so tawi o wi ene wawi majjuɓe hono moɗon en gara ƴellitoyo hen mbe i so tawi ngallo ɓuural fo salatul fatiha ne jogui ɗum ka wadde hay janggude ɗum ka kanum ɓuuri hay alquran o wi ala min mbiya jomum la qira'atul qur'ani awla li annahu matlubatun shar'an o wi mbiyamo ala janngude qur'ana ɓuri dendagal hunde fof o wi sibu
alqur'ana kanum ko forcé ka janngowo ɗum julde annabi sallah sallam noon ɗum ko khiyarma eyyi sa welama juula e makko eyyi wona forcé e maɗa eyyi o wi hay nde o haali ɓuural salatu fati nde paari o wi kono o wi ene wawi majjuɓe hono moɗon en garoya mbiya ngallo ɓuural fof koye wadde nden hay janngude alqur'ana ɓuuri eyyi janngude ɗum ɓuuri o wi ala min mbiya jomum ala kanko haalo jaabima onon duhoɓe ɗo ɓe wata yirraki andi machallah onon tijaniyankoɓe hiɗo laɓɓinande yimɓe ɓen si a jippitike e ngol konngol wonde salatul fati on ɓura alqur'ana isan falasta bi tijaniyin ande ganna tijaniyankojo ceerno ma kanko ɗum wi ko taadilu o wi taadilu marra wahida taadilu lqur'an 6000 marra goɗɗo janga qur'ana jippina hisbaji 60 yani jusuji 50 qur'ana ayeje guluje 6 e temeɗɗe 6 e 50 ayewal fi adde gayri lkufiyin a faami goɗɗo janga oɗo alqur'ana ɗuɗirɗo nin kalfe ɗuɗirɗo nin baraji jogorɗo nin fadailu ta fadailuji qur'ana ɗi fo dalil majji ko qur'ana e sunna salatu moƴƴinaɗo e hoore fenade woni salatul fati wona salatu ala nabi on nde yewdi fi muɗum nde hatta salatu ala nabi hay salatu ala nabi on eɓɓidirtake e qur'ana salatu ala nabi selluɗo on ko annabijo tindini kon ko annabi kaali kon warre nin qulu allahumma salli ala muhammadin yani hadihi salat kharajat min fi almustafa muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o salatu yaltuɗo e kara e hunduko annabi sallallah alih sallam oɗo e hoore mum annabi eɓɓindirare mo e qur'ana joni noon ko honno neɗɗo ariroyta ujunare timmude e 150 ɓawo annabi caggal annabi sallah sallam kanko o heɓa salatu mo moƴƴini tawi salatu on kadi koye fenade o yiwi sabu mouhammadul bicri ko wi'i wonde salatul fati on o wi atani biha malakun ay za'ama bi annaha wahyun atani biha malakun هذا زعم بأن الصلاة الفاتحة لما أغلق وحي وأتاني بها ملك ثم مات أو هلك وترك الصلاة لأحمد التجاني أحمد التجاني بياري ضرب للصلاة فضائل فمما ضرب على الصلاة بأنها تعدل القرآن 6000 مرة كوني وندي أو بتايدو دون joni annabi sallallahu alaihi wasallam ko makuno kon ɓuulu o eɓɓindirari ɗum e qur'ana o maki man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha 10 nam mo juuli e lawol gotol allah juula e makko laaɓi 10 nden ñande nde laaɗo ko salatul fati ko mantuno ka ko salatu ala nabi salatul ibrahimiya ene si tawi salatul fatihi ko dewi rewirte ɗum allah num hara salatul fatihi ɗum ko qurba num tutaqarrabu biha ila allahi azza wa jalla hanno annabi sallallahu alaihi wasallam kala ɗum hanno annabi sallallahu alaihi wasallam kala ɗum a faami hanno aboubacre en kala ɗum hanno oumar kala ɗum hanno ousmane kala ɗum hanno aliyu kala ɗum hanno hasan kala ɗum hanno huseini kala ɗum heɗon ƴetta wonde aliyu no ko seydna ali a fuɗɗino salatul fati si shiya naniri on ɗum ɓe naɓa yon ka mutigoy so on feni e hoore ali heɗon andi shiya accanta on ɗum nafi noon ko ɗin ɗo woni bandi sefuji ɗin donc mi arta e maɗa si tawi wi taadilu marra wahida taadil si woni mirar ko afdal wontata cheikh ibrahima o ta yeddu par ce que hiɗa famude hiɗa nande hiɗa wadde tum e min miɗo yiɗi teddingol ma par ce que haysi ko a cukalel kono noon ko a hiɗa wawi defandude fenade nde anduɗa nden faami kono fof e muɗum yo laaɓane pos komin wonma wolande kon salatul fati ala dalil e qur'an ala dalil e sunna ka allah tindini ma ko nde laaɗo tindini salatu ala nabi no mari dalil ka sunna annabi no maki ɗum allah yamiri juulugol e annabi tindini no juulirte noon si min ƴetti ko annabi addi kon min acci ko tatana annabi addi kon si on feli men e hoore ɗum haray addu dalil mo mbiyata ɗo wonde ko salafiya biɗo ɗo hoore mum salafiya o feni mo mbiɗa ɗo ma gadden kaadi salafiya wallahi hay sa addi ɗo ibnu taymiya mi murɓanmo e leydi wallahi summa wallahi ibnu taymiya sa addimo ɗo ibnu abdoulwahab mi fiyanɓe e leydi mo mbiɗa ɗo ko salafiya o ibnu taymiya hoore mum wona salafiya ibnu taymiya nde arata ko taw
fergone yaara e temedde jeeɗiɗi e nogas e jeetati somi jumani eyyi 728 ibnu taymiya ko nden ari ibnu taymiya hoore mum wona salafiya ibnu abdoulwahab wona salafiya sakkam gonɗo e zamanu min joni aɗa ɗum ɗo salafiya de ibadourahmani de indeje tan mohtari atun pefindaɓe aɗa onon ko sunniyankoɓe sa gorko mboɗo jogui namde ceerno gaari hen ɓeydo kam kuuli o to wi itta tariqa o e sunna e deftere Allah ha ɓoyo wi ala wona ɗum mbimo mbiɗa jogui namde e deftere Allah e sunna anabi sa sallam mboɗo jogui hen caggue e namde o wi ala nduɗo lewru haaliteɗo o ko affaire cicani ana wi ka sunniyanka suusa namdere e sunna mo gonɗa e dow mum o kadi ceerno bandiraɓe julɓe kalden gonga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayyib, Ceerno Ibrahim aɗa jillidirde yewtere nden ka wonɗen e yewtude ɗon an accay ɗon natoya e goɗɗum goo min mi wiyarima ko Cheikh Tidiane Ahmed Tidiane addi salatul fati la mi wiyanarima ɗum mi wiyarima ɗum salatul fati ko yira wurin ko Muhammadul Bikri wi atani biha malakun kana no woni ɗi kadi eni Ahmed Tidiane qultu daraba ala salati al-fatihi fadailan ko nimmi wiruma ɓayɗa nana arabu modi o ta tampingen ko kanko waɗi kanko piyi e dow salatul fati fadail min narima kanko addi salatul fati ɗon a toñilan taw a toñi wallahi zalamtani koɗo mi yafanike ma wallahi a fawtu anka a faami ɗiɗaɓum ɗum en yeddodira salatu ala nabi na salatu ala nabi on ɗe yewde fi muɗum de a falama bonnude haala kan accu kalen fi salatul fati tertoɗa salatu ala nabi a faami salatu ala nabiyi ɗum ko amalullahi wa malaikatuhu hiɗen andi ɗum summa amrun min allahi tabaraka wa taala a faami ɗum hiɗen andi ɗum en majjaka ayeje ɗen inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman wota yejjutu noon Allah kadi no yewti kadi ka suratul ahzab ɗon kadi fi salatu mo woni wadde e dow dendagal julɓe ɓen goye kadi a faami eyo a faami wota yejjitu kadi yuridu llahu an yudhiba ankum ahla albayti ta yejjitu kadi Allah no waɗa idhab ma dhihab ma ikhraj ɗum kadi ko amalullahi wona salatu tu woni golle ɗe Allah wi himo golla ka nder qur'ana ɗum kadi haray a kaali kadi ɗon kadi wasi a famari qur'ana kono terto ɗon a toñilan ko mi wi kon salatul fati ko Ahmad Tidiane addi mi jantanike mo Muhammadul Bikri kono a yiɗa hewtoyen ton ɓay hiɗa andi pellet si en wi'i Ahmad Tidiane ko kazab wallahi Muhammadul Bikri wonay akzab ɗum hiɗa andi ɗum ok amma ka taadilu ɗo hiɗa yewde fi ene mi landoma question mi nandoma ɗo namdal a faala wiwde salatul fati on no ɓuri awa salatu ala nabi on no ɓuri alqur'ana on ɓay yewtere ma ɗo ko ɗum holli ko salatu ala nabi tu woni golle ɗe Allah waɗi qur'ana mo jangi ɗum ko golle makko kanko janguɗon o amma salatu ala nabi ɗum ko golle Allah annon a yejjiti qur'ana ko golle Allah Allahu allazi takallama bil qur'an a faami kana a tijaniyankojo si tawi ko a jahmiyankojo kadi min anda bi anna al qur'ana makhluq fal qur'anu kalamullah idan fal qur'anu amalullahi al kalamu ko amalun hiɗa andi ɗum al kalamu ko amalun idan fal qur'anu amalullah kalamuhu subhanahu wa ta'ala a faami joni ceerno Ibrahima mi landoma so tawi a falama wiwde awa salatu ala nabi on hino ɓuri qur'ana on ɓay qur'ana ko enen woni jangude salatu ala nabi on kanko Allah tigi waɗi so wi en waɗu salatu ala nabi on ko honto yamira salatu ala nabi ko juz'un min awamiril qur'an ɗum ko geɓunni e ko qur'ana yamiri a wawata ƴettude ko are nder qur'ana kon eɓɓidira ɗum e qur'anare nden a wata ƴettude hunde arde nden e nder qur'ana eɓɓidira e qur'anare nden ceerno Ibrahima mi landoma hoore ma nden e gite maɗen kon ɗum ɓuri hoore ma nden e gite maɗen kon ɗum ɓuri
yani gite maɗen aynuka ko juz'un min rasik sa wiyama joni yoɓe taƴu hoore ma nden ɓe itta ɓe hayka ma yoɓe ɓoru yitere ma nden si a tawi be goɗɗum e mum wona a wiya ɓore yitere nden sabu so ngacci ɗon hoore nden hunduko heddoto ɗon noppi ɗin heddoto ɗon tinde nden heddoto ɗon ndeya yitere kadi heddoto ɗon kono si hoore nden iwi haray fo yahi si a ɓori qur'ana haray a ɓorori salatu ala nabi ko ɗum mi fala ya faamu salatu ala nabi yon no itte nder alqur'ana on hara ma zala alqur'anu qur'anan li anna salatu ala nabi ko juz'un min alqur'an juz'un min awamirillahi fi lqur'an heɗa andi ɗum donc ko ɗum waɗi karamokoɓe islam ɓen no rentini eɓɓidir gongol ɗin piiji salatu ala nabi e tilawatul qur'ana ayyuhuma afdal falqur'anu afdal li anna alqur'ana huwa alladi akhbarana bisalati ala nabi ko qur'ana janni en ɗum akhil karim mijiti moƴƴa salamu aleykum wa rahmatullah a memat leydi ɗum tan ngara kalna kam gollal allah e gollal jiyaɗo allah holko ɓuuri eyyi allah noon sa juuli annabi sallah sallam ko allah tabaraka wa taala hoore mum duulata e ma eyyi an noon sa jangi alquran har feere wotere ko baraji keɓata e haala ka fo e waade noon cheikh tidiane wiyanima salatul fatiha ene ɓuuri alquran o wiyanima noon fo haade haala ka o pare wigo ene wawi yimɓe jacciniɓe e gandal yimɓeɓe paamani garam mbiya o haali o wi ene ɓuuri o wi so jomum wi noon ɓulna min mbiya on bal aha tilawatul qur'ani awla li annaha matlubatun shar'an eyyi kono onon mbimi kala toɓɓere garɗon tijani on murɓoto e leydi on piyata ha koyɗe mo belta eyyi amma ko mbiɗa to wonde ibrahima Niass en alhaji malik sy en koyɗi nelaɗo sa sallam mbimi ɓen ko almuɓe cheikh tidiane eyyi dalil diwata addanede hadis nelaɗo sa sallam min gaddama ko hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam aɗa wiya de kala hay joni hay an a hoyɗa aɗa hoyɗa an kay an koyɗol ma nelaɗo sa sallam ko mere in ko aya hadis a gaddanɗa hadis aɗa rutto e yimɓe woɓɓe e harin tawa ɗum ganduno ɗum de yimɓe pamodira amma goɗɗum ko mbiɗa wonde salatul fatiha moƴƴani walla ala yaalaka minal salatul fatiha sa yeehi to salatu sayyidina ali o siraji salatul fatiha ɗi mbiyaton moƴƴani ɗi fof nen toon eyyi wal khatim lima sabaka nena to salatu sayyidina ali julno sira salatul fatiha dal feccere mum nena e sira mo sayyidina ali julno e nelaɗo sallam eyyi eyyi khatim lima ughliqa wal khatim lima sabaka ɗeɗo kelme fof nen toon ceerno a murɓoto e leydi ɗo minne ne mboɗo jogui namde wona onon toon namdoto e ballodiran kay ceerno kono noon cuusami namdo mon ɗum ko batte hollu tayib si a famari nde ɗo yewtere kadi aren joni e mako annabi sallllahu alih w sallam e ceerno mon tigui amada tidiane ta sikkumiɗo majja jawahirul mani ana arifu zakal kitab zakal zabala ana arifu jiddan mbiɗa andi salatu mbiɗa andi jawahirul mani wona noon nden tun kadi mbiɗa andi defte goo kadi defte tijaniyanko goo kadi faami donc cheikh ousmane ba wi'uma kon wulidna fi tilka tariqa wulidna fiha koye nder mum men heɓa koye nder mum heɓa ɗen ko yi'ugol amen goonga e muyanede jaɓugol goonga waɗi men acciti ngol laawol donc naya yewtir wasik mo wonɗa yewtude on ɗo ko neɗɗo mo anda ko wonɗa wulde kon annabi sallallah alih sallam tigi ko honɗugo maki afdalu zicri ma huwa afdalu zicri ko tilawatul qur'an ceerno mon ahmede tidiane tigi ko ɗum o yamiri a faami ko kanko feetini yimɓe ɓen kanko feetini o gonon nde ɓay tanto o wiya salatul fati on tadilul qur'an tanto o wiya qur'ana wonde o wiya salatul fati on hino fotay qur'anani hino fotay qur'ana 6000 marra wonde kadi o wiya kadi afdalu zicri kadi ko tilawatul qur'an joni noon hiɗa arde noon wenja ɗum kadi mi alama famude de wata wenju fi salatul fati salatu ala nabi ko fi salatul fatihi wonɗe yewde lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haq bil haq wal hadi ila siratihi almustaqim ila siratika almustaqim ala haqqi qadrihi wa miqdarihi alazim ene salatul fatihi fayda men ala probléme e firo konguɗi ɗin a faami na konguɗi salatul fatihi ɗi yetaɗa no boni kaka salatul fatihi iwri ɗon
eno ardini non e ko wi'a kon e dow makko ko ɗum woni ko boni par ce que amada tidiani wawata haala ɓuri nelaɗo sallallah alih sallam mouhammadul bicri wawata haala ɓuri annabi sallallah alah sallam a faami donc allah ɓuri andude nelaɗo ɓuri wawde ɓanginde a faami waman asdaqu min allahi qilan a faami waman asdaqu min allahi hadisan a wawata heɓude ɗum allah longini annabi yewtata sina wahyu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha si allah wi inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sahaba en ari ɓe wi nelaɗo kayfa nusalli alayka nelaɗo maki qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid nelaɗo maki qulu wi'e ɗum ɗo mouhammadul bicri wi kañum naatay kalwa duuɓi 40 o toro allah ko allah ɓuri yiɗude ko rewire o acci ɗon ko nelaɗo tinni kon ɗum ɗo taw ko shakkun fi sidqi nubuwati muhammadin sallallah alih w sallam hasa yutabaru shakkun ɗum ɗo ko taskete taw ko sikkitare nelaɗo maki ɓuulu o yehi kadi e landagol allah goɗɗum ngo ko ɓuri ko nelaɗo maki kon faka annahu nasraniyin faka anna muhammad al bicri o ko nasrani aw majusi aw yahudi kayfa yashukku fi nabi sallallah alih w sallam ko honno oɗo wawi sikkitorde nelaɗo maki ɓuulu o wiya kadi allah jonnan goɗɗum ngo ko ɗum waɗi cheytane ari e makko jonni mo salatul fati a faami o sikki ko malaika puisque o sikkitike nelaɗo sallallah alih w sallam ko gila ka o sikkiti nelaɗo ɗon cheytane noon ay wa qayyadna lahu qurana faami allah noon accidimo cheytane moƴƴinoy ɗum winde kaydiri bugimo o wi atani biha malakun goɗɗo yiyata cheytane o sikka ko malaika malaika arano ñande hare yani cheytane arano ñande hare uhudu nden o trompe yimɓe o faminkini o wayli mbadi gorko moƴƴo hatta cheytane waylo aray mouhammadul bicri hatta o sikkitike nelaɗo sallallah alih w sallam donc nenaɗo makari allahumma salli ala muhammadin il fatih lima ughliq koɓe makono ko allahumma qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim kadi ko ɗum waɗi min wi'uma siko on ɗon salatu mum en ala yeddodiral saɗa faala wirdoto ɗum ɗo hande faalaɗa sa faala waɗay ɗum laaɓi wulure ñallal sa faala waɗay temedere nelaɗo sallallah sallam no maki aksiru min assolati alayya ɗuɗɗine juulugol e an a faami ɓe maki man salla alayya marratan sallllahu alayhi biha 10 ɗum ɗo foppiɗen andi no ton wota sikku kadi min ala wadde ɗum goy haajo amen ala waɗugol ɗum e micro e andingol goɗɗo meɗen wadde mais min waɗay faami amma salatul fati on ko onon andi kayitti ɗum onon e ceerno mon ahmed tidjani on gerda e mum ton sina feetuɗo jokkata on e ɗum salamu aleykum wa rahmatullah juram ko mbiyata ɗo a yi ko wona ko allah walla ko wona ko goɗɗum wonde mo tagi ɗum ɗo ko kalta ɗo ko aɗa waɗɗa ɗum ɗo isara ma o faandi ɗo ko feccude allah wadde ɗo allah pecce eyi a yi ko ala kala ko jiiɗa ɗo e aduna ko allah tagi kala ko jiiɗa wallahu halaqakum wama tamalun allah tagi mon tagi ko golloton ko wallahu halaqakum wama tamalun joni noon alqur'an e salatu ala nabi mbimi ɗum julɓe ɗiɗo jaadani hen wonde alqur'ana ɓuuri ko ɗum jiɗɗon ko fawde cheikh tidiane wonde wi ɗum ɗon ɓuuri ɗum jimmi andindemo ɗum wona gonga onon ya leyta qawmi yalamuna onon on ɗena ƴetti bone oɗon mbiyaɗon pawo e amen minen min mbi bone o ala e amen so tawi ko nunɗal kay ndeƴe hay sinno tawino ni ɗum ene wodno hay so tawino ene selluno minen min nodditima wonde min mbi min piɓani hay so ɗum tan wonno oɗon ponno deeƴe kono ala toon ko penale wiyama nen toon ala toon eyyi joni a jabaki namdalam ngal gollal allah e gollal jiyaɗo allah holko ɓuuri hen allah golla gollal e jiyaɗo allah golla gollal holko ɓuuri hen ko gollal allah ngal ɓuuri walla gollal jiyaɗo ngal ɓuuri aɗa feccana kam ɗo aɗa wiya ɗo aɗa waɗa ɗo allah pecce allah haala mum ko ɗum ɗo ko ɗum ɗo ene yurmini tan ha maayi ko ene yurmini ha maayi modi he an déjà an mi anda ceerno ibrahim siɗa mari haqqil wallahi a heeɓi bindi ko heɓuɗa e kono mi anda siɗa mari haqqil heɗe yewtude fi ahmed tidiane ɗa yaha ibnu taymiya andi an a famata taw onon min wolani o ngala famde
ibnu taymiya o wonari ka ahlu sunnati wal jamaa insan yuqtada bihi o wonari ɗum ibnu taymiya ka ahlu sunnati wal jamaa yu'tabar ka alimin min ulamai ddin a faami hino jange e juuɗe makko himo jangane ko hawri e sawaba fof hino ƴette gollitire so hawrari e sawaba o insinane allah tabaraka wa ta'ala li annahu insanun alimun yajtahidu yusibu wa yurja an yuhta a faami himo wawi faljude mo wawi hawrude sawaba ahlu sunnati wal jamaa yastadilluna fa ya'taqidun fa amma antum ta'taqidun wa yastadillun ولذلك لا يحرككم الدليل فامي لا يحرككم الدليل دليل اتتاء امير موندون في هندون on fi ɓi fenade ko gonga terto wallinto fi ibnu taymiya en aroye ñande goo fi ibnu taymiya en wi'i oɗo shahar nduɗo lewru ko yewtugol fi attijaniyu fi misani l islam en aroye ɗo kadi ibnu taymiya fi misani l islam inchallah ta jillidiran e mawduji ɗin a faami e kadi allah e nelaɗo ko woni kalude kon ko woni yewtude kon sa wi a ɓannay ɗon ahmed tijani haray mi faama ko honɗum faalaɗa wadde a falama ƴettude kembu ɓannidira e kange e jaman siɗa yewde fi ayul amali afdal nelaɗo maki assalatu li waqtiha ko nelaɗo maki ɗum na ahmed tijani wata addu ɗon konngol ahmed tijani ka joni fi yo ahmed tijani heɓu gonga iyas makko on ko peesidirgol konguɗi makko e konguɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ayi ko ɗum woni jikku moɗon on ƴette karamakoɓe mon nandi noon e nelaɗo on ƴetton karamakoɓe mon dartoron allah tabaraka wa taala ɗum ɗo ko probléme ji moɗon ni allah daala karamako mon yewta wi on hihi min ƴetti ko ceerno wi kon allah e nelaɗo no yewtude inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nelaɗo no maka qulu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin an haɗa wawi ƴettude ɗum ɗon eɓɓidira e ko muhammadul bicri jinna e cheytane ari e makko wuulinimo ko wuuli e salatul fati ahmed tijani jili ɗum waɗi ɗum diina hombo wawi on jaɓande ɗum an a eɓɓidiray ɗum qiyasji ma ɗin wonaɗi qiyasul ilmi wallahi wonaɗi qiyasul ilmi accu wattana haqqil ibrahim ceerno ibrahima fima min no ngalɗinilande ko honɗum men kaali tawi alaka tawi alaka jawahirul maani ene taw mi yetoma goɗɗum donc tijani ala deftere sina jawahirul maani allah donc kala ko tawaka ka kombos ɗon haray ka zabala ɗon haray ɗum ala e lawol mon ka mi tamñini ɗo mari defte goɗe wona jawahirul maani ka so tawi o tariqa bi o waali e ko ɗumani tawi ko wowlawo ko be tawa ka jawahirul maani nahnu wallahi minen kala komin yi ka defte karamakoɓe tijjaniyankoɓe mi wiyay ko tijjani jeyde faami woni yaqutatul farida woni kala yiyande nder toon tigi tigi on si min naniri e abou yazid al bastami konngol ma min naniri e imam sha'rani kum a faami ma min nani oumar el fouti konngol ma min naniri ali harazim ma min naniri timsani kala mo min naniri konngol ton min ulama'i tijaniya min ulama'i tariqatikum minen min jogitoto konngol ngol ko konngol tariqa on anani ceerno ibrahim machallah andi a fuɗɗike koye jippitade seeɗa seeɗa kono noon ibrahim wallahi ɗa faala jiɓude débat men on par ce que iɗe yewde fi ahmed tijani a egginino en ɗon anabi en e salatul ala nabi bon mi pooɗima ha en iwi ka salatu ala nabi ari kadi a natti en kadi ɗo kadi e fi taksimullah wona fi sifatullahi wonɗe yewde fi muɗum ma zatullah ɗum a ganda no gasa fi hen ɗum haaji mon ala e defte aqida haaji mon ala e defte tawhid on jangata ɗum ana tahaddakum addanan mali ka wonɗa ɗon koye duɗal hongal e nder mali gila kaay yaha mofti yaha segu e yara noon ha tumbuktu arda ñorori ndin fof e mayri ma ara fuuta toro ma ɓundu eni fuuta toro woni ɓokki jawe woni matam woni kala e nder fuutaji ɗin yara noon ha hawdul garbi siɗi ara ha e burkina faso kadduɗe suufiyankoɓe tijjaniyankoɓe woni addanin deftere wotere tawa nde ko nde kitabu barmaj fi barnamiji dirasi hara nden ɗon deftere hinde tawa e programme
jangeteɗo on ta ko nde aqida ma tawhid ɗum ala ton ko ɗum waɗi ko humodiri e aqida asmaullahi wa sifatihi min en poɗata ɗum fiw par ce que en bonnay waktu on ka sakkito ɗum fayda sa wattana haqqil haɓen kono se yewti fi ceerno mon on en yewti fi salatul fatihi on ɗon haysi tawi a jaɓoyari si en waynodiri kadi hatta e yiido e kadi yewten fijen ɓay koyen siɓɓe ko ɗum mi wolannoyatuma goɗɗo harno nder gano wiye oumar min ya andu taw ko e siɓɓe goy mbiɗa wawi déplacade ɗo mi yaka ma Mauritanie mbiɗa wawma invitude ma an Ibrahim ceerno Ibrahima iwa ɗon ara ga min mbiɗa mari tijjaniyankoɓe ɓe aray kam visite mi yahay ka maɓɓe visite eɓe andi noon mawqi fan on eɓe andi aqida an on ɓe andi mazhab an on miɗo andi ko maɓɓe kon fayda min ko woni mi wawari naɓidude ko shi'a ko goto pet mi mari jatigi sabu woni hakkunde amen meɗen teddodiri yiɗunoɗo ben an kadi o naɓidi e ben an ɓe jangidi yani o janni no ben an jannimo kadi o warayno ƴetta darsuji tafsirul qur'an e juuɗe baba an ben an jannimo mo teddini ben an sabu ɗum min e makko meɗen teddodiri kono mi jaɓata hay min waɗa munazara sako piiji go bona ɓayna yimɓe jaɓoɓe gonga donc an kadi wona ya wa'u non a faami si a ari ka tawhid ko yewtete fi tawhid min nahiyati llahi tabaraka wa taala min nahiyati lquran kamalul quran wa kaza tamamul quran e ko wiyete honnode fadailu sahaba e ko wewa mum ɗon tijjani e salafiya koye manhaj goto hiɗa andi ɗum koye manhaj koye mazhab koyen aqida goto na ɗon woni probléme mum terto fi taqsimullah wona ɗon wonɗen artu ka salatul fatihi ɗo ko honno salatul fatihi on fotiri e qur'ana detayanamen ɗum ko honno ahmeda tijjani heɓiri ɓure hantay kanko o sincay lawol tay islamu timmi allah tabaraka taala wi alyawma akmaltu lakum dinakum kalimatu kamal ko bimana tamam timmi oɗo noon kadi artoyi onon tigi wiɗon ansha'a goɗɗo e mo garno ɗo wi lam yati tijjani bi shari'atin jadidatin innama ata bi fahmin jadidin an kadi a wolino ɗum a kalino ɗum ɓawga wiɗa tijjani ona dina kesa o addi o faami yimɓe ɓen dina kan e faamu makko faamu keso ko wiyete kesum ka dina ɗum allah no newni ɗum nelaɗo no newni ɗum so wi allah e nelaɗo no newni ɗum haray on yeddi qur'ana alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati so wi allah no newni ɗum nelaɗo no newni ɗum haray on yeddi nelaɗo man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun a andi ko ɗime mon ma yewtude miɗo heeɗima jabawol ngol ɗo kam joni laaɓi certain ala kulli haalin mbiɗa wonde on tugani ibnu taymiya ko duttorɗo e ulama o ahlu sunnati wal jamaa eyi ɗum kam mboɗo yaade ma ɗum ibnu taymiya kam wona duttorɗo eyi ko andindema tan wonno ko ceerno moɗon pibimo omo haali kanko ne haala ɗef kam waade noon kono fo e waade noon haalaji ɗiɗi gaari e onon mi meeɗa yiide oɗon ɓami kato haala ɗo wiyata amma tafdirul qur'ani ala jamil kalami kan haala mi meeɗa yiide wahabiyanken ene haala kan haalata tan ko haala kaga ka wiga taadilu te ɗum ko tafsir sa jiimi jawahirul maani a tawan omo haali ha fodde kayitaji tati sa jiimi hen a faman haala ka to yiiɗi faani to yaade to foof idan joni onon on gaddan haala ka bonni toon idan mata mbawa nangude ka to haala ka wi amma tafdirul qur'an ala jamil kalami nangue kaɗon haala eyyi so tawi kaga ene ñawi hakkillaji mon nangue kato kay wi qur'ana ɓurdi ɗum dendagal haalaji fofo no ɓuuri nangue lerde nangue kan eyyi minen kadi min mbimon o haalani eyyi ala piɓɗo ɗum te kadi o haalani noon ko mbiyata ko ɗaniɗo mettani finninde metti finninde ko ɗankiniɗo ala ko kalta ɗo arab vraiment nde minen komin fulɓe laaɓɓe ceerɗo min mbawa arab nin inchallah ceerno ibrahim ceerno ibrahim allah enta tarbut nafsaka an hiɗa haɓɓitade tun hiɗa nangude hoorema waɗa hoorema kaɓɓi walla e yomin accugol to konngol ko kaali to kon fi taadilul qur'an min ƴetta wonde fadlul qur'an ala jami'il kalami e ko ɗum kadi woni dina kan ko ɗum woni ko selli kono aɗa andi ko honɗum waɗayno ɗon on ɓanginayno wi on ha ceerno amat tijjani o faljiɗade o falji wi'ugol qur'an yani salatul fatihi taadilul qur'an harayno woni mafhum
ƴetton deftere nden kadi sharhanon mo nde sharhon ka shuruhuji wiyon ɗo wallahi akhta'a acheikhu fi qawlihi kada wa kada kono on ala jaɓude konngol ngol ko ngol khata on jaɓari konngol ngol ko ngol batil on jaɓari konngol ngol ko kalimatu kufrin yani ko wiyete kon in waradat lahu niya so tawi anni e makko jolino e konko o wi ɗon salatul fati on tadilul qur'an tawi anni e makko no laaɓi e mum wona zallatul lisan ko kufru noon a faami li anna yani ko ɗum ta'dil o waɗi ta'dil kalam yani salatul fati bil qur'an ɗum ko so tawi himo anni gasada al kalam bi niyatin marbutatin fi qalbihi faqad qala bi kalimati l kufri si on jaɓino ɗum ɗon si aramɓe mon jaɓino ɗum si cernaɓe mon jaɓino ɗum harayno en wallinino haala sabu enen tam kan enen kam ɓuri ɓattodirde dini shi'a wallahi salafiya ahlusunnati wal jamaa e tijaniya ɓuri ɓattodirde dini shi'a haɗe mandi ɗum tijaniya e shi'a ɓattodira few non wona fi noon kan sunna e shi'a kono ko on waɗa e woni yorere kore ɗo haala kan am a laɓɓini ka barakallahu fik siko nin harayno en gaynino haala goyi laaɓi cer minen ko min ƴetti e ko ahmeda tijjani wi kon ko konngol ɗimmol ngol fal qur'anu afdalu kalamin qur'ana woni afdalu kalamin a faami khayru kalamin wa afdalul kalam ko kitabullahi ko kalamullah fal qur'anu kalamullah amma salatul fati on si tawi himo fandino kanko ahmeda tijjani tawi ko bil qasdi o woliri ɗum faqad qala bi kalimatil kufri so tawi na bi qasdin ko zallatul lisan o falju ɗengal makko morti haray yutabar khatan ɗum ɗon ko paljol wiyete a faami ɗum ɗon haray ko paljor rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana en fuɗɗike famodirde mahin tum inchallah min sa jaabinoma kam tan gollal Allah e gollal bani adama hoko ɓuuri haala ka ko Cheikh Tidiane haalanno ɗon ko laaɓan ha laaɓa cer eyyi sa jaabinoma ɗum tan haala ka gas sa juuli annabi sallah sallam salatul fatiha juulde annabi sallah sallam ko woni joni janggo salatul fatiha pira joni noon sa jaabinoma kom tan gollal Allah e gollal jiyaɗo Allah holko ɓuuri hen alqur'ana ko an jangganta hoorema jangga harfere wodere keeɓa baraji sappo Allah noon juula ema laabi sappo baraji ɗiɗi holno peesodiri holko ɓuuri hen assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu ceerno ibrahim a famari seeɗa yiltito ɓaawo seeɗa hari nanen ari ka hoore rayuwal hari nanen en fuɗɗike famodirde min mi innarima salatul fatihi goo ko ahmeda tijjani yiira salatul fatihi ko ada yiirede ko mouhammadul bicri mouhammadul bicri kadi kan kadi ko honɗum o wi fi salatul fatihi ko atani biha malakun yani za'ama bi anna salatul fatihi wahyun atani biha malakun ahmeda tijjani o wi nelaɗo poncanmo nelaɗo sappanimo salatul fatihi yo yilto e makko irji ilayha ko ɗum mi kalannoma a faami ok kono mi yaafike ko toñuɗalan kom refti kadi salatul fatihi kadi wi'uɗa ko salatu ala nabi accu senniniren salatu ala nabi kala mo wiɗa ɗo waɗani en salatu ala nabi laawol heɗa andi ko addata kon kala wiyaɗo addani en ɗo salatul fatihi iɗa andi ko jangata kon ka allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahima wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid ha ko oɗo siha de anda salatu ala nabi oɗo woni de lolluɗo andaɗo iwa ko honɗum addi ha ngo wiya salatul ibrahimiya koko annabi ibrahima woni nder ton kon amma salatul fati miɗa andi firo ngon allahumma salli ala muhammad allah juulo e muhammad alfatihi lima uklik udditiraɗo ma uddituɗo udditiraɗo ma uddituɗo konko sokino wal khatumi lima sabak timminiraɗo ko adino nasirul haqqi bil haqq ƴettowo gonga wallira gonga wal haadi ila siratika al mustaqim tindinowo faade lawol ma foccingol heɗe gandi ngo firo ene ko firo salatul fatihi ngol wiyano boni ka ko ɓural addagal ngal e dow salatul fatihi ceerno ibrahim fi yo hiwar men on yo feewu
e fiyo fotu ananiri ha hande sunnayankejo salafiyankojo anani ha hande julɗo no wi'a firo salatul fatihi no boni ananata ɗum a faami ceerno moɗon on ko ɓural ngal o waɗani salatul fatihi ngol ha o waɗi salatul fatihi ta'dilul qur'ana 6000 marra haala ko ka feewi wo ko ka feewi ceerno ibrahim gollal ko ngal laba wo ka islam an tigiɗa andi si tawi yamirore allah ala e maggal tindinore annabi sallallah alih w sallam ala e maggal ko landanoɗa kon nanen ko cheikh ibrahim sallandima kon ko ɗum wiyete bid'a meɗen mari ceernoɓe eɗen mari ceernoɓe fulɓe babiraɓe men fulɓe fuuta guine ga fuuta dialo heɓe make ceerno samba mon mbeya ɓen ɓe fatinoke neeɓi waɗi duuɓi 200 goɗɗum ni bi ɓe faati heɓe maki kullu qurbatin awradaha al ibadu kullu qurbatin awradaha al ibadu fi sabili al ibada بدون دليل من المصدرين فسمها بدعة أو ضلالة كل قربة أوردها العباد من سبيل العبادة كلا بطرنال الله كجيا بني تري إلاوي دبي بدون دليل من المصدرين أي القرآن والسنة توالى دليل كقرآن أي كسنة كرنو بماكي فسمها بدعة أو ضلالة ويودونكو بدعة ما ويادونكو مجري heɗa geli ko imamul awza'i wi ko ceerno ibrahim o wi iyakum wal bida walaw zakhrafaha nnas min rentini on e bidiyaji ɗin terteɗi haysi yimɓe ɓe labiniɗi idan wona ko fira kon e salatul fatihi sellinta salatul fatihi ko yarli allah no yamiri salatul fatihi yarli nelaɗo no tindinde salatul fatihi salatul ibrahimiya haysi firo ngon wona ɗiya firoji tawata si firama labete ha kono ɓaytun nelaɗo maki ƙulu wi'e allahumma salli ala muhammadin nelaɗo jangi salatu hon a o lanni oɗo be o rewire allah tabaraka wa ta'ala salatul fatihi ɓayna nelaɗo maki ɗum ko ahmed tijjani nanira ɓure mum ko muhammadul bikri ɗum yiira dalil ala wonde ko allah jonnimo dalil ala wonde ko nelaɗo jonnimo wonaka qur'ana wonaka sunna ko ɗum addi yo salatul fatihi on wonu bida terto firo salatul fatihi ƴettu ko ñaawa kon e dow salatul fatihi ɗon harayno e wallinino haala a faami wona wiyeede ɓay ko salatu ene ceerno ibrahim mi landoma hayru afdalu dhicri bada al qur'an ko honɗum ko gawlu la ilaha illallah ko tahlil ka التهليل أفضل الذكر بعد القرآن ذكر يوادتي دي fof e muɗum ɓaawo qur'ana ko la ilaha illallahu ɓuri ka annabi sallallah alih sallam maki hayru ma qultuhu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illallahu ka iɗa andi hadis on no selli hadis on no selli o wi ko ɓuri moƴƴude ko min mi wowli min e annabaɓe attinoɓe lamɓen ko la ilaha illallahu caggalan kadi jogite ɗum ko ɗum tinnini kono sa darike juulugol ɗo fi ko la ilaha illallahu ni afdalu zicri ceerno ibrahim أفيوتي قبلة استقبلت القبلة ورفعت اليدين هزو المنكبين أو الأذنين أتوني جو دين هذا في بندري إبلاج دين ما نبيدين أو لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين هانا جو فيني فاتحة sa salmini ɗon hara ya juuli hara ya juulari ataita bi afdali dhicri walakin lam tusalli a addi ko ɓuri teddude ko ɓuri moƴƴude zicru fof kono a juulari ko la ilaha illallah uɗitirɗa julde nden badalan min maha allahu akbar ko allahu akbar ɗuwanoɗa wiwde haray ko ɗum mi falama yiltude e muɗum barakallahu fika miɗo andi goyi a jaɓay ceerno ibrahima da sattinde tun noppi yo allah fewnen assalamu aleykum wa rahmatullah عليه السلام مدار سل ما شاء الله شخص جاني مكالت هذا وان يناني خطأ كم كون هرتاي خطأ أنا مفهمين كونون جيد هذا بكايتل ثم أمرني فتلو ريال كم كون يناتاي خطأ فاميران
kanko ko denaɗo yanata e khata ceerno ibrahim machallah am kadi mi anda omo jannuma diina kono jannuɗoma diina on jannuɗoma diine on o bonnima haqqilkin eyo ahmad tidiani ko masum ko renaɗo yanta e khata allahu akbar heɗiti o audio maɗa mo 23 seconde o a wi wonde min mi addari réponse gollal allah mi addari jawabu gollal allah e gollal neɗɗanke ko hunɗum ɓuri ceerno ibrahima an tigiɗa andi a bonni ɗon haala ko allah huuri ko ɗum no ɓuri ko bani adama huuri kon kono sa yaari ngon sengo ɗon ka salatu ala nabi allah woni juulude e annabi sallallahu alaihi wasallam o yamiri en enen kadi en juulu ɗon julde allah nden ene hiɗa sikkude konko allah wi ɗon inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi a faala wi'ude allah jooɗi o wi allahumma salli ala muhammadin allahumma salli ala muhammadin allahumma salli ala muhammadin haray ko mboni ɗon allahumma wonaɗo torede on honɗum fanduɗa e ɗum a faala wiide allah tori yo allah juulo e nelaɗo ko ɗum woni o golli machallah a yejjiti wonde allahu ɗo on ko kanko woni haaliqul fi'ili on kanko tagi gollal ngal ɗosan tagugol allah gollal ngal eɗon andi ɗon bonnirde haqqillaji yimɓe ɓen ɗum wonde allah o waɗari gollal e dow jiyaɗo sina salatu ala nabi allah memminanaki ɗum allah memminanaki juulugol e nelaɗo a faami la harfan wala harakatan inna allaha malaikatahu yusalluna ala nabi haɗa andi tafsiruje qur'ana ɗen fo yeƴƴito ɗe hooli ɗon ɗen tigi taw ko honɗum woni salatullahi ala nabi jaɓolan ɗum noon feƴƴe yeeso salatullahi ala nabi ko honɗum wa salatul malaika ala nabi ko honɗum wa salatul ibadi ala nabi ɗum ko honɗum ene kono allah juuliri e nelaɗo noon malaika juuliri kono malaika juuliri noon enen kadi juulirten jaabi gandamdal ɗon on tuman feƴƴe yeeso jaabo gandamdal ɗo ɓay on faala wiude allah immi no gasa o salligi o prépari yani fi yandu allah préparanike juulugol e nelaɗo awa gollal ala ɓurgal juulugol e nelaɗo ceerno gollal ala ka hoore leydi ɗo ko jiyaɗo allah gollata ɓuri jangugol qur'an juulu waktuji ɗin jowi ko qur'ana yetima ɗum juulo e annabi sallah sallam ko qur'ana yetima ɗum moƴƴo e kawtal ko qur'ana yetima ɗum teddi nene e baba ɗoftoɗaɓe e ɗigganaɓe ko qur'ana tindinma ɗum yaw hajja ka suudu allah hormanteru ko qur'ana tindinma ɗum ittu zakka ko qur'ana tindinma ɗum waɗu jihad fi sabilillah ko qur'ana tindinma ɗum idan ma min amalin afdalu min tilawati lqur'ani wa fahmihi a heɓata ɗum ko ɓuri jangugol qur'ana e famugol ɗum nafiɗo moƴƴina hadiseje ɗe on andaka iwri ta ko ɗi hadiseje mawdu rubba qariul qur'ani fal qur'ani yal anhu nelaɗo meeɗari makude ɗum ɗaɓɓitu deftere mustala ɗen ɗaɓɓu defte mustalaha ɗen janga nelaɗo meeɗari wawlde ɗum ɗum ko hadisun mawdu'un wona hay da'ifun a faami donc salatu ala nabi on hiɗen andi ko dewal ngal allah yamiri en yen huwu akhbarana bi fi'lihi iyaha summa amarana bi fi'liha himo gollude ɗum kanko allah o yamiri en enen kadi yen waɗu kono ɗum tindina salatul fati no ɓuri jangugol qur'an qur'ana ko kalamullahi ko kayre woni nde allah yamiriri en nden yen gollude ndangal golle ɗen a wawata ƴettude gite maɗen ɓurna hoore ma nden gite ɗen koye hoore ɗen jeeya gite maɗen no wawi bonde si hoore nden no heddi ɗa mari noppi ɗa mari hunduko kono si hoore nde yeehi a wolata fi teral hay gotal idan kala ko allah yamiri kon ko tere ɗe andanɗa hoore ma e misal tumbiɗe e nder hoore nden ɗum woni qur'an ɗum duwaɗa famude amma ko wiɗa kon ahmed tijjani ko masum o faljata koye ɗengal mami ƴetti wi'uɗa awa yo min tetto salatul fatihi ta'dilul qur'an on amin ƴetta wonde qur'ana woni afdalu kalamin wiɗa ahmed tijjani woli fof e mum a waɗa ɓay o falju yo min ƴettu ɗum ɗa minen kam ɓooyi meɗen andi ahmed tijjane ko goo si tawi o tewi pas be kasdin wa bi niyatin o wi'i salatul fatihi no ɓuri alqur'an ma no fota e qur'an faqad kafara billahi tabaraka wa taala o yeddi allah si tawi o falju fa min zallati lisan tu'tabar haray ɗum ko kontete ko o falju haray ko yo torane allah yalla yaafo mo
menen meɗen gomɗinno ɗum gila minal bidaya min gila komi jangata gila komi holino tijaniya on ko ɗum mi jogitino min mi meeɗari yeddude ahmeda tijani woli ɗum mi meeɗari kadi jaɓande goɗɗo wiɗo o wolari ɗum komi jaɓi o wowli ɗum ko goo o tewike o wowli o woni kefero o falji o wowli o woni neɗɗo bonnuɗo faljuɗo si an noon a wi on o faljata haray a ƴettimo a naɓimo e darajatu al isma darajatu nubuwa sahabaɓe nelaɗo falji allah wi'i laqad taba llahu ala almuminina wona paljol noon aboubacre oumar e ousmane e ali afdalul ummati bada nabiyiha ɓurɓe moƴƴude mofte ɗen ɓawa annabajom ɓe falji allah yaafike ɓe an a wi'i men ahmeda tijjani faljata allahu akbar ceerno si a wi ahmeda tijjani faljata a yeddi annabi sallallah alih sallam annabi maki kullu bna adama khatta'un wa khayrul khatta'in attawabun ɓiɓɓe adama fof ko faljey ɗum ko ɓuri moƴƴude faljoɓe ko tuuboɓe rutto eɗa andi ittintinaka e nder on hadise ɗon indal ulama sina annaba ɓen ene laɓɓen en jangi hay ka qur'ana annabi tigi allah no wiyamo laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila a pew annabi tigi wiyama a pew an a wi ahmeda tijjani faljata ko ha ɗo yewteten yallah fewne artoy batiro gasiya laaɓi ay ɗo joni won ɗo ko 1% inchallah dillani komi cegnoɗo e courant e a salminama e juura min artoy ɗo kay toɓɓerde laaɓi cer e joni noon heddi ko duttirɗon eko gonɗon e mum ko eyi gaccon tuumde fifidade penale ɗum wona ko juul inchallah allah jaaɓi mami artoy assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh tayib ceerno ibrahima en waɗi ɗum min tigui ɗo mi joguike programme miɗo mari yahugol dars inchallah mi jaabike namde maɗen foof ɗum kan a ala famde audio ji ɗin ɓay noon pular ma e pular am hino nanodiri heɗito kadi audio ji ɗin inchallahu leer nde faalaɗa wo kadi en ar continue débat on aray en wona e muɗum min déjà ɗo wawma noddude en direct mi waɗe tanbi e fi air on inchallahu taala donc haray prépara tun jabagol ɗellande ɗon salatullahi ala nabi on ko mahiya ko honno woniri julde allah nden e dow annabi sallallah alih w sallam ko on ɗum mufassiruna en yewti ka firugol ɗum salatullahi ala nabi on salatul malaika ala nabi on kadi ko honno ɗum waɗiri ko honno ɗum waɗiri salatul ibad ala nabi sallallah alih w sallam assalatul mamura julde nde yamiraɗe nden yen juule annabijo nden kadi ko honno donc sendinirana en ɗen tati ɗon hara yejjitari addugol jawab ɗeɗo yandi sabi allah so addi ɗeɗo en heɓayno évoluer en yaare yeeso ɗo kan ko wiɗa ko laaɓi cer ala fusande kadi ɗo ko suuɗi ɗo konngol ma a rutti men wonde ay men tertogolɗa konngol ahmeda tijjani yo min yahangolɗa bal tariqa tijjaniya hiɗa anndi ngol laawol wonangol wajib wonangol mustahab bal ngol ahmeda tijjani ko kontingol ko ngol fadailu ka makko o wawata wiide ngol ko ngol farilla on wawata wiide ngol ko ngol sunna par ce que o ngalana ɗum dalil la min alqur'ani wala min assunna on wawata heɓude ɗum bal ko neɓuɗo yirgude ko neɓuɗon yiltodirde ko yaltata ko wonde laawol ngol ko ngol bid'a ko woni e nder maggol kon ko jahal ko dalal bal ko yiyete nder ton ko bidiyaji e shirkuji qawlan wa fi'lan ɗum ko ɗum ɗum non noon woni an wo woni goɗɗo gowo kala faalaɗo ɗum majmua on fal babu maftu on tigi no wawi natude aray débaji ɗi waɗe sifano yewtirɗen ɗo nin hande ɗum ɗo no ɓuuri ko arata wowla hara goto ala ga kon min ara menen kadi min wowla e hoore ma min waɗe raddu ma yimɓe ƴetta ɗo audio naɓa e majmu'at ji goto wiyano yaade waɗa ɗi raddu yo fof yewte ɗo fof yo wowle ɗo kaalen ɗo fof heeɗiɓe ɗo ɓen faama on tuman si admin ɓe ɓen newni audio ji ɗin ƴette noon ɗi sakite si ɓe newnari kadi ɗi wona nder ga tun ɗum fof no jeeya e ko wiyete nisam al ilmi on noon ko si goɗɗo jangguiri nisam so wawa hutorde nisam andi ɗe gandi no woɓɓe janguiri noon janggay ɗon ha yulo hara dartinaka e nde wotere
a faami naafi no wiyamen mandinanima ko ɗum ɗo woni toɓɓe ma eno ɗo kaydi hun seede a jangi ma fi nisam donc ɗum woni tampindimi ɓen haɗay ceerno ibrahima jarama juurike mam ñaganike ma yo allah fewne yo allah itte tijjaniya adde sunna aɗay koye hoore ɗum wonde inchallah en artu e kala nde wonɗa près e mani to tum mawdu on ko attijaniyu wa salatul fati en ala eggude ɗi taw si laaɓi cercer siɗa faala on tuman noon addanoye en kadi goɗɗum ngo ko yewten haɗay gila ɗo hedditiɓe fop auditeur ɓe ɓen e wonɓe ɓen ka nder majmua ga fop no newnana joni yoɓe naatu ɓe waɗa intervention en yewti sifa nde ɗo yewtere haɗay ko honɗum jama on faami e muɗum talikatji ɗi yoɗi aru miɗo wiya cheikh oumar thiam e abou anas haɗay naate invito jama on yoɓe aru ɓe adda commentaire ji ɗin e bange yeru koko yewta ɗo maga fahimna inchallah heɓen noon no évaluer en eɓen noon no yarden yeeso inchallah salamu aleykum wa rahmatullah